ene minita be yefde be e sympathiser be ko woni valoriser yimbe go winda Facebook dilo no wadde video ji partage yimbe ko tata jonna be dole fi ko be yawade président Cellou Diallo ma be yawo yefde taw yahu commenton so yi famino ya so on marke konti mabbe ndani ke i page mabbe les blogueur be wombe ado yena do yefde ma wombe windo do publier nende winda do yena yefde ma ta ka yefde ko non yawda commenter ndrema ko wela tabe be na ay kon publication ngon j'attends les commentaires ala ko puma no ko ne voir rien sina anu sina lamu kipu dona ko lamu non jogo non ko kambe be ala adversaire jo hande sina e mabbe uno be ka parti ben sina adversaire mabbe kambe hande ko président ya e mabbe do hay hiwro go Cellou Diallo hala gido mabbe yoru nay be so sama salminde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama fo hiwrama jarnama kala continue fendo saydo Cellou Balde mi hiwron fo mi lando sino e jam ka hande do jeudi 26 juin 2025 on faut vraiment tama jarnama merci groupe d'écoute du côté de Koundara merci hala ko fiko fendi go programme men ko adi kontaw on andi congrès national du IFDG le grand congrès si Allah lando lamine ko to jabi c'est le 6 juillet donc dimanche yontere aro do mala tawni hala jama fopet mun ko préparo fi wa gol latingol on programme mo kala gol labere ko way ko fi do wa latade inshallah ko watti don ko ide gandi hakke événement ko fedi ko du côté de la Côte d'Ivoire fi ko be sali ko kanyon président Cellou Diallo le futur président de la République de Guinée be sali be wini soko oui c'est un cas politique naimi be bon hakkile mun e ma bonna berne mun den ma wi amene me hebi ko be goto hebali no non un homme politique s'attend à tout hede habbi piji di fopret maji parce que laamu faala den julande ne faala den ne ko julande leydi fo hawti e leydi ni faala den tata kadi leydi wala leydi jabudi ko ko démocratie leydi jabata wi ko wede ko sendire gube e cendi ko la ko la sengo sa hawti sifa dum do leydi hawti sifa di do hewti sifa di leydi a hawti sifa be yimbe hawta be di leydi do hala habbi piji di fopret maji rien n'est impossible et rien n'est étonnant nyande waye hunde hewre ne wadi donc le combat doit être perdu en soit wiide en perdi combat aussi Allah lando lamire goto jabi pankede dabbe ko jokkuden ko en perdi combat wonande wiide en acciti se wiino en acciti en accitiri jokku be jogo hande kala en juude be ala mum hala combat wala ni ko nanya en perde combat men donc c'est accital non hala ande hiden ka terre et on va continuer de combattre si Allah lando lamire goto jabi donc hala jama na bonno berde mun mo kala ko wakkile jogo ko jogi kon bere wabe dago ben winito jogo dum do na fi election to winitana ene ngande wata ya go election espari do condition ene tigi ne ngandi mais inna ma leydi man yo winide ko fewndi ko ya jokku du haaje tagadi man jogo da parce que on ne sait jamais goto anda ko watta ko jango hay goto anda ko watta ko faddi jango mo kala ko wasi ko fewndo ko fewndi dum donc hale kadi winiti bele wobe winitale be ko jogo kadi mun jogo di ha modda mara kadi mun ko be walin tagobe gabe kadi nabe bonu hakkile mabbe ko jogo kadi mabbe din be bere ko be heddori ko be fanka e prépare ko mo kadi binande mo kala kadi ko landa e lenni ko be nadi be joga no hoore be fanka bude be joga haaji mabbe donc hale ko nomi wata heta ko jamaw ko kala men joga ko jokko parti on woni ka woni hande do andi combat di fe'ine ni dalema dido dubi sappo e ha sappo e jeego joni e fe'ini piji bu e hoore meden kono e wata sifade ko no fe'ine parce que hewnda ko faala den ko donc il faut que jamaji pera température ji mundin jokka golle mun den do andi be innay fendo saado wobbe no sikude kambe tout est fini kambe gaji ka combat le combat doit être fini kala nangodi e sifa Cellou Diallo nangodi e wona IFDG nangodi e jama wonbe ba Cellou Diallo be nangodi e jama wibe ko be démocratie gollide de leyde hade mo ande dal tako wonno be mabbe tata be anda ko honno fewndi ben no amane piccito pallito en men gayni combat men o ande to yeso si Allah lando lamide goto jabi donc kala mo kala wakkile jokko ko jokki kon e jogo ko jogiti do si Allah lando jabi hara sonkirale goddo indirale goddo kadi mi andi tan do hono ko ene minita be IFDG ben e sympathiser be ko woni valoriser yimbe go winda Facebook dilo no wadde video ji partage yimbe ko tata jonna be dole fi ko be yawade président Cellou Diallo ma be yawo IFDG taw yahu commenton so yi famino ya so on marke konti mabbe ndani ke i page mabbe les blogueur be wombe ado yena do IFDG ma wombe windo do publier nende winda do yena IFDG ma ta ka IFDG ko non yawda commenter ndrema ko wela tabe be na ay kon publication ngon j'attends les commentaires ala ko puma no ko ne voir rien sina anu sina lamu kipu dona ko lamu non jogo non ko kambe be ala adversaire jo hande sina e mabbe uno be ka parti ben sina adversaire mabbe kambe hande ko président ya e mabbe do hay hiwro go Cellou Diallo hala gido mabbe yoru nay be so sama salminde ko be yata do Facebook do winda kala ko windi wada ponto paja ko ay to woni tagado ka dabbo lamu e faala do debbo e jogi do makiti on nana ko piidi ndi jena e sappo sina dum atawa piidi gon ton daadi yata donc kare ko kala jokkiti hakkile mun den jokke ko jokkude ko jogade ko jogi den ko donc kare mo kala temporisa na yenni goddo na ya piide goddo jokke ko jokkuden ko donc haray holli en kadi ko holno beyte wakkilorde holli kadi e kanyum président ko holno be doa huude ma ko holno kambe kadi woni be doa huude mo kala haray andi ko holno doa huude mo kala kadi golla bere ko way ko parce que mo kala golli ko way ko forcément on va y arriver na habbo ko Cellou Diallo tum yo président wada alno ene kadi no wodi mo kala meden ko wawi gaade mo kala golla bere ko way ko fi hewto ko fude parce que il faut que hewte ka futuden ton donc kare ko doni ko sati ko Cellou Diallo jabi si feddi dom assemblée générale on et dimanche et samedi Cellou Diallo jabi c'est la grande section motard de l'IFDG qui doit organiser cette assemblée générale de samedi à venir donc kare mo fapret jama ko prépare fota wawa yawgo la ko bali section motard le ganda section motard
si yama ko kamɓe no organiser ɗum kamɓe haray ko formalité parce que tout est prêt donc il faut peut-être men hen tora wakila ko kala ka hikori e inchallah on se faut kadi ka yasi e men kadi fédération jondi ka yasi de mo kala men jokkude golle mun de firene vego section fédération moni parce que section din déjà la nino ko grand village din jokka si Allah non dami don goto jabi donc kala no kadi dans les jours à venir dum kadi wonay ko gassi si Allah non jabi pour vraiment se préparer pour le congrès national qui se tiendra à Conakry donc kala ko don ko programme ko fewndo saydo to kala ala to goldo piji di matati hale ko jama wakilo ala ko yesa jama wakilo tampo je haqqile mun dem jogi do ko jogi ko he tanke ama yalta sifo ko ɗum ɗo heɓuɗa tanke kadi ɗa wuuri ɗaɓɓude ta wi ko ɗum ɗum heeɓi jokku ko jokkuɗa ko jogoɗa ko joguiɗa ko mo yeyi mana ko mo fala ko ñamude seydalen e loin d'être bâti et IFDG est loin d'être bâti donc nous sommes sur le terrain et on continue notre combat inchallah et on va gagner ce combat merci beaucoup